Salamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, bisimilla mon e ruɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare min dañtay kala sahaa huccide e mon, noon kadi min dañiri weltaare e oɗo subaka talaata hannde. Ko ɗon yo Allah waɗan en jam. Gooto fof salminaama yennde, ko noon manaama e jettooɗe. Serenɓe men njettaaka e laawol gootol, calminaama, njuuraama, mbertaa juuɗe e ñaagaa duwaaw yuppo e Senegaal e aduna o fof. Oɗo mboro sawo holluɗen caggal jam duumo e nder leydi meɗen Senegaal e aduna o fof, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV. Ɗum noon ko dañde weltaare tan jottaade ɗo. Kono noon arande on ko ɓuri teŋtude e bannge jaayndeeli ɗi, ine jeyaa heen nete bannge jaŋde nde yete. Ine anndaa école o udditi hanki, sukaaɓe noon poti yaade école 6. Ɗum ɗon noon ko ɓooyaani seeɗa wonata so Allahu Laamɗo jaɓi. Ɗum ne haa jooni tan caɗeele gonɗe heen ɗe e ko ngannduɗaa kañum woni bannge dawrugol haa jooni ko fayyete banngal Karim Wade, Amnesty, e tan Karim Wade konnguɗi suuti faani lannda mo woni o. Ko jooni jooni wonta so Allahu Laamɗo jaɓi. Noon tigi, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, ko noon tigi ndeweten, ngaren e jaayndeeli meɗen, ngudditiren e jaaynde ngenndiire Le Soleil, kañum noon ari tan e caɗeele ƴeewtindaaɗe e banngal maayo ngo, walla mbiyen tan ko fayi e banngal kamɓe awooɓe ɓe, awa ka noon ne dañi caɗeele no feewi, ɗum noon tan saabi ɗum, mataw tan ɓe mbi ko liɗɗi ngoni ko alaa e oɗo sahaa, kamɓe noon aɓe ngoni e caɗeele keewɗe ngal ɗoon banngal, ɓe mbiyata noon ko prix liɗɗi ɗi no wayi seerde ni, arrêté tigi tan jippiima heen, woni toɓɓere ngannduɗaa laamu jippini ɗum heen, ngam tan ɗiɗo prix ji waawa ƴeewteede haa yumman galleeji e baaban galleeji en, ko wayi noon waawa hoyɓude e dow koye maɓɓe. Goɗɗo mo ngannduɗaa kay nani fawi junngo e tiinde woni Maître Abdoulaye Wade e ko ƴeewtindaa e nder lannda makko woni caɗeele e nder PDS. Ɗum ɗoon noon jaaynde Enquête ari heen e oɗo subaka hannde. Enquête noon wi tan ko kanko Maître Abdoulaye Wade woni mo ngannduɗaa ete lannda makko heewɓe nana ngoyto haa teeŋti noon e banngal Amnesty kaalteeɗo o, kono kadi lannda o gila Omar Sarr ummi e hoore wonde tan e comité directeur o ko caɗeele yiya heen, sabu yimɓe ɓe nana ngoyto, ɓe kettetaake, so ɓe dañi caɗeele ɓe dañtaama, ɓe kaaldi e ko wayi noon. Te kala nde ɓe ndenndi ɗe koye maɓɓe ko caɗeele haalluuji e dukko wonata e nder maɓɓe. Ɗum tigi woni ko haala e tan jaaynde Enquête. Ngaren e jaaynde Tribune. Jaaynde Tribune noon wi tan Karim Wade wi ko kañum Amnesty mo gardiiɗo leydi ndi haalta, kañum yaadaani heen hay laawol gootol. Te kanko ni ɗum ne waawi jarande mo o yalta e PDS. Ɗum woni communiqué mo ngannduɗaa ete yaltinaama, wiya ko kanko Karim Wade suuti konnguɗi ɗiɗon gila to woni to. Ngaren tan haa jooni e bannge goɗɗo, walla mbiyen musiba mo ngannduɗaa ni kewi nani e nder jaaynde Tribune haa jooni, oɗo ɓiɗɗo gorko maçon ƴettuɗo tan ko ngannduɗaa kañum woni paakaaji, yuwi ɗum joom suudu muɗum haa waasi fittaandu muɗum. Ɗum tigi woni konnguɗi kaalaaɗi saabi ɗum noon. O wino ko joom suudu makko hoto yaltu galle o, kono o wi nananaani mo. Ɗum addi ɗeɗo caɗeele hakkunde maɓɓe. Ngaren tan e konnguɗi Aissata Tall Sall, kañum noon no wi tan ko kewi toon to diiwaan Burkina Faso to, kamɓe ɓe njaadaani heen hay laawol gootol, sabu wonaande neɗɗo o yiɗi heɓde huunde fof waɗa utiliser doole. Ngaren e jaaynde Quotidien, Le Quotidien, kañum noon ari tan e jaŋde école udditde nde. Ɓe mbi kay école udditi, kono banngal to CUSEMS e SAEMS to, kamɓe noon ɓe tan ngaddi yette e waylo waylo e nder maɓɓe, sabu wonnooɓe toon ɓe tan ni wiyee Abdoulaye Ndoye e Sangone Sène e Sawru Sène, kamɓe ɗiɗo noon ɓe mbaylaama, ko goɗɗo jooɗii ɗoon woni tan Ndongo Sarr e El Hadji Malick Youm, kamɓe ɗiɗo ɓe ɗoon woni ɓe ngannduɗaa ɓe mbaɗi remplacé ɗiɗo ummiiɓe ɓe. Ɗum tigi woni konnguɗi ngannduɗaa ete nani e nder jaaynde Quotidien, Le Quotidien. Ngaren e jaaynde Sud Quotidien, ɓe mbi noon ubbitay janngetay woni tan udditde hannde, waawa janngude hannde, woni ko ngannduɗaa yete noon ko caɗeele tigi saabi ɗum noon. Ɓe mbi école aji ɗi ne waɗi ndiyam, caɗeele nguurndam ɗam, prix ji ɓeydiiɗi ɗi, kono kadi ŋakkere ngannduɗaa kamɓe jannginooɓe aɓe manki e nder leydi ndi, hay so tawi ƴeewtindaama ko ɓooyaani ko kanko Amadou Ba, ɓe ɓeyditi jannginooɓe ɓe e nder leydi ndi. Ngaren haa jooni tan Ɓe mbi ko équation tigi, calcul aji ɗi ngannduɗaa ete nani tan hakkunde ko wiyete amnistie Karim Wade. Haa jooni e nder jaaynde Sud Quotidien, amnistie Karim Wade o mo ngannduɗaa kanko woni Khalifa Ababacar Sall, sabu noon fawanooma e dow maɓɓe milliard uji ɓe ponno yoɓde, koppareeje keewɗe ɓe ponno tottude e ko way noon. Ngaren haa jooni e jaaynde L'Observateur, kañum noon wi tan ko oɗo sahaa kay Mimi Touré nani joƴƴina e chaise électrique, joƴƴinɓe mo heen ɓe noon e oɗon siis mo ngannduɗaa ko siis courant. Ɓe mbi tan ko kamɓe Benno Bokk Yaakaar walla mbiyen APR, sabu tan ɓe mbi ko kanko oɗo biyeteeɗo Mimi Touré yo woppu haalluuji o haalta ɗi kay, kono kadi kala ko ngannduɗaa yete amona woni heen, woni wiide ko kamɓe pawata ko boni dow makko, wona ko ngannduɗaa ina woodi, te noon yo daro o waɗa assumé, ko watta assumé ko woni so tawi tan o yaadaani e maɓɓe yo yaltu e lannda o. Ɗum woni tigi konnguɗi ɗi ngannduɗaa yete suutaama. Ɓe mbi yete jaaynde Les Échos, kañum noon e oɗo subaka ɓe mbi Sitor Ndour ma anndu ɗo wattindi, sabu ne anndaa kanko Sitor Ndour o tumdano tan koye cukalel tokosel, mbinndaan makko wiyano o wonde cukalel ngel o yani e dow mum. Ɗum noon gila nden nane e juuɗe laawol, kono noon ɓe mbi oɗo alhamis, so Allahu Laamɗo jaɓi, ma ɓe nganndu holɗo wattinto kanko Sitor Ndour oɗon. Goɗɗo kay mo ngannduɗaa nani joopo peɗeeli liggodiiɓe muɗum woni Ousmane Sonko toon to diiwaan mo Ziguinchor to. O wi tan ko kanko Ousmane Sonko, ɓe wonɓe to diiwaan mo Ziguinchor to kay, e mairie o, kala mo ngannduɗaa yete ƴetti kaalis walla ko fayi e banngal mbuuñaari, haa yete fawaama juuɗe, wona ine wallite, sabu ko ɗum ɗon woppirte koye juuɗe laawol, ko laawol watta ko ngannduɗaa kañum woni liggey o. Ngaren haa jooni tan caggal jaaynde Les Échos, ngareten koye jaaynde Oriental Echo. Oriental Echo noon ne woni toon to diiwaan mo Tambacounda. Ɗum noon ɓe ngari tan koye accident muusɗo dañɗo e toon to diiwaan mo Tambacounda to. Ɓe mbiyata yimɓe jeenayo mbaasi heen pittaali mumen e oɗon accident de circulation mo ngannduɗaa dañi toon yete. Ne toon so ƴeewtindaama oɗo bus leliiɗo e natal ngannduɗaa ene hollira e Oriental Echo. Ɗum noon ngaren haa jooni e jaaynde Le Quotidien, kamɓe noon ɓe dawri tan ko haalde e banngal cancer, e sabu koye octobre rose wiya, e wona ina anndaa noon e lewru octobre ko tan lewru ngannduɗaa yete ko banngal cancer haalete haa gasa, haa fay noon cancer du col de l'utérus e cancer mo ngannduɗaa kañum woni cancer mo enndi. Kamɓe noon ɓe mbi e ngal ɗon banngal cancer, ɓe mbi ko tolni tan kawuuji kesi ina tolni 11000 ɗi ngannduɗaa yete ina limta e nder leydi ndi. Ɗum noon haa tolni e 677 ɗi ngannduɗaa yete ko cancer gynécologique, maanaam to banngal rewɓe to, ɓe mbi yete ko tolni 700 mbasata heen pittaali mumen, so ƴeewtindaama yete ɗo ngannduɗaa ko kañum woni 240, koko ngannduɗaa yete ko cancer du col de l'utérus e cancer mo ngannduɗaa to bannge enndi to. Ɓe mbi yete noon ko wayni ɗo e nder leydi meɗen Sénégal, mataw tan nani fuɗɗi ƴeewtindeede ɗo e nder leydi meɗen. Ɗum ɗon noon woni ko ngannduɗaa koko ɓeydi to banngal cancer to, ɗum koye nder Le Quotidien woni. Ngaren e jaaynde Libération, ɓe ngari noon e ɓe tan fawaaɓe juuɗe, kamɓe ɓe ɗon noon ɓe ngonno tan koye trafic drogue, ɓe nannga noon ko ɗo ɗo ngannduɗaa ko kañum woni ɗo Maris ɗo, kamɓe Marocain ji ɗiɗo, ko ɓe ngannduɗaa yete aɓe dillanno e ngal ɗon banngal. Gooto o noon ene wiye tan Ahmed El Alami, o dañi ko duuɓi 46. Keddiiɗo o wiyetee ko Ahmed Ahmed, kañum dañi ko duuɓi 53. Ne waawi wiyeede wona sukaaɓe tigi, ko mawɓe tiiɗɓe. Kamɓe noon mbaɗatno e ɗee ɗoo geɗe, hay nde ɓe nanngetee ina tawa e maɓɓe geɗe ɗe ngannduɗaa ko geɗe bonnooje e to banngal tan drogue walla mbiyen huɗo ɗaaynoowo ke way noon ko tawa e maɓɓe nde ɓe nanngetee. Ɗum noon nani e nder jaaynde Libération, ɓe ngari tan oɗo ɓe ɓii Mariama Sarr mo ngannduɗaa ete nannganooma fawa e junngo e banngal accident mo dañno, omo dogna, o jogaaki permis e ko way noon. Ɓe mbi noon oɗo sahaa o woppitaama, omo ne liberté provisoire. Ngaren haa jooni e jaaynde Stade, kañum noon ari tan ko e ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni Olympique de Marseille, kamɓe ɓe mbi tan yiɗi ko waɗde décollé, maanaa yiɗi ko ummaade ɗo woni ɗo, faya ɗo ɓuri ɗum woɗɗude, hakkunde Inter e Barça. Noon ɓe mbi ko affiche mo ngannduɗaa ete ko affiche mawɗo poɗɗo dañde. Ɓe mbi yete haa jooni tan oɗo mo ngannduɗaa kay ko kanko woni Kuna Ndaw, kanko ɓe mbi tan to banngal rento e basket, amono waɗa ko mantini, kanko oɗo ɓiɗɗo Sénégal mo ngannduɗaa nani toon to diiwaan mo France. Ɓe mbi Iliman Ndiaye kay haala ka woni mbele tan ko mo ngannduɗaa yete banngal concurrence o woni yete banngal tan ɗum ko ngannduɗaa kañum woni nawliigu e banngal ko dillata ko woni football. Mbele oɗon bannge koko tampini mo e liggey mo ke ko way noon. Ɗum woni naamndal ngal e nder jaaynde Stade. Jaaynde Suñu Lamb, kañum noon uddata damal e oɗo subaka. Ɓe mbi noon hakkunde Siteu e Papa Sow koko ngannduɗaa yete ko tan cippiro jogorɗo dañde ko ngannduɗaa ko kañum woni yete sippiro manngo ɗe ngannduɗaa yete hakkunde ɓeeɗo sukaaɓe ɗiɗo fotɓe hawrude, sabu ne waawi wiyeede doole maɓɓe kamɓe ɗiɗo ene jogo, ene foti, ene waawi tolnondirde e ko way noon. Ɗum noon dañta tan ko 6 lewru novembre ngonɗen nduɗo. Ɓe mbi yete haa jooni tan ɓe ɓe ngannduɗaa ko kanko woni baɗɗo oɗon combat ene wiyee Mansour Ba. Kanko Mansour Ba noon woni promoteur combat oɗon. O addi konnguɗi makko e caɗeele ɗe ngannduɗaa o yii ɗum e oɗo combat mo woni hettiyankooɓe yeeɓiyankooɓe. Jooni jooni udditen hello wonngo so Allahu Laamɗo jaɓi. Hettiyankooɓe yeeɓiyankooɓe, noon tigi ngaren e banngal gonngal, udditen hello wonngo, ngaren noon e octobre rose, sabu ko octobre, lewru octobre ko lewru ngannduɗaa ena waɗa tan jagle ko fayi e banngal yette cancer. Ko ɗum tigi lewru ndu teddinira, woni lewru rewɓe ne waawi wiyen noon, sabu ɗiɗo cancer ko cancer aji ngannduɗaa ko rewɓe heɓata, ko fayi e cancer du col de l'utérus, cancer mo ngannduɗaa ete cancer du sein. Ɗum ɗon fof ene heewi yiyeede e cancer aji goɗɗi ɗi ngannduɗaa ete nane rewɓe ɓe. Ɗiɗon cancer aji noon aɗa e nder jaaynde Le Quotidien, kañum e oɗo subaka dawri tan wiide ko fayi e cancer aji gynécologique ne tolni 3717. Ɗum ɗon noon so wiyaama cancer gynécologique woni cancer aji ngannduɗaa heɓata ko rewɓe, heɓata ɗumen koye banngal jeese mumen. Ɗum woni ko ngannduɗaa yete ne waawi wiyeede to banngal yete cancer gynécologique to woni yete rewɓe ɓe sahaa fof yo njahat ene ndaña habitude waɗoyde ko wayno frottis e ko way noon. Sabu so oɗon frottis ne waawi wallitde ɓe woni ƴeewtaade mbele cancer nane maɓɓe walla rafi baɗiiɗo cancer nane maɓɓe waawa ƴetteede law en charge, sabu koko ngannduɗaa ene waawi suuɗaade e nder neɗɗo. Cancer du col de l'utérus ne waawi suuɗaade e debbo haa adda caɗeele ɗe ɓurta juuɗe nde fuɗɗe anndeede amo jogii oɗon rafi, te so ndeen yonti cafrugol ngol muusat. Kono so tawi ko ɗo fuɗɗorii ɗo waɗa détecté, so ndeen ari ko cafrugol tan safre, ko weeɓi safrata ɗum, iwa neɗɗo o jokka e haajuuji muɗum. Cancer du sein wiyetee ko rewɓe ɓe yo keew waɗde palpé, woni ƴeewtaade enndi mumen, suutude juuɗe mum, waɗa ni e dow muɗum, membo, membo, so tawi yiyaani ko wayno kaaƴe e ko way noon e nder ɓanndu muɗum walla e nder enndi muɗum, annda haydara alaa ɗoon. Kono so membiima hawre enndi muɗum walla e bannge muɗum, ko ngannduɗaa ene nande kaaƴel tokosel, yo yaa e médecin ji ɓeen mbaɗa ko ngannduɗaa ko kañum woni bilan mumen, annda mbele ko rafi woni ɗoon walla wonaa rafi woni ɗoon. Ɗum ɗoon fof ko ƴeewtaade ɓanndu muɗum. E nduu ɗoo lewru noon, ko lewru ndu ngannduɗaa ko ɓuri heen heewde to banngal waɗde frottis to e ko way noon, koko ustete e waɗde yette ɗum ko ngannduɗaa woni test ƴeewde enndi muɗum e ko way noon. Ɗum ɗoon fof ustante rewɓe ɓe, mbele maɓe mbaaw yaade ɓe ƴeewto ɓalli maɓɓe. Ko ɓuri heen heewde noon, journée de dépistage uji ina waɗee kadi. Ɗiɗon journée de dépistage uji nen ne ko waawi wallude wallude rewɓe ɓe, sabu ko ɓuri heen heewde so waɗaama journée de dépistage gratuite, koko ngannduɗaa ete ina heewi ƴeeweede rewɓe ɓe ngannduɗaa ina ndaña caɗeele ngal ɗoon banngal. Waɗde noon, ko wayi noon so dañi yo rewɓe ɓe mbaɗ profito, njaha heen ƴeewa ɓalli mumen, sabu wonaa sahaa fof neɗɗo daña ko nawi hôpital, wonaa sahaa fof neɗɗo waawa ƴeewande hoore mum ɓanndu muɗum walla ƴeewtundaade ɓanndu muɗum. Kono noon so occasion ji mbaɗi ni dariima, enen ne yen ndaro, njehen ko wayi noon. Kono kadi autorité ji yo mballit yimɓe ɓe, ko wayno maire uji ɗi, walla ko autorité ji ngannduɗaa, ministre uji ko wayi noon, te banngeeji ɗi ɓe koɗi walla to ɓe koɗi to, eɓe mbaɗa toon organisé ɗiɗon dépistage uji ne waawi wallitde rewɓe ɓe no feewi, ɓe ngoppita heen haqqille. Ko eeraango ngo ngannduɗaa ina noddi heen kala mo ngannduɗaa ko Sénégalais waawa wallitde rewɓe ɓe ngal ɗoon banngal, waɗa organisé ɗiɗon journée de dépistage uji, ƴetta ɗum en charge, rewɓe ɓe ngara ƴeewto ɓalli mumen, koota résultat ji so parii ɓe keɓa ɗum e dow jam. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, ko ni tan wiide, kamɓe rewɓe dañɓe ɗo rafi cancer du col de l'utérus, amine caggal maɓɓe, amine nanngana ɓe en tant que rewɓe, kono kadi amine ñaaganooɓe duwaaw yo Allah artir cellal e ɓalli maɓɓe, ya barke Nelaaɗo Allah, ya barke lewru gammu, yo Allah waɗan en jam e kisal. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, ko ni tan tottude wonno aadi janngo so Allahu Laamɗo jaɓi. Bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno, heɗano en e banngal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat.